Haray ko min nodditi on ɗo. Ko jam wonaa tan. Haray ko fii batte faatunde baabe mon nden. Naam. Mi nodditiri on ɗo. Haray noon, en fof miɗen anndi waɗoowo huunde, naam, si waɗanii, haray alaa ko war, kanko tun waawata ma warande, welu ma, welaari ma, a duwaa jaɓude. Ɗum noon, ko hombo waawi waɗde ɗum? Ko Allah taguɗo en on. Kanko tun waawi en ƴettitude. Kanko waawa ma haalande, kanko waawi eɓɓande ma ɓeru balɗe ɗe wonata ko aduna ɗo. Duuɓi ɗi wonata ɗi, imam, kanko waawa ma waɗande. Imam. Naam. Haɗa on acca e hakke. Naam. Ɓe wi'i, sey no alda yaara, en fof en yahay jooni accen ɓe. Haray yo o anndu, hannde kadi donngal fawike mo. Hankin hari ko paykun, hannde o wonii mokoba. Nde hannde ko mokoba, o anndu won e hannde ko fewndi ɗo woni kiikalaajo. Hannde ɓe miñiraa makko fof, hannde kadi kanko suti. Baaben makko feƴƴin, wonaa kanko feƴƴin. Ko ɗum ɓe wi'i, si ɓe wi'i firol koto e firol baaba hino seedi. Koto no mawni dii baaba. Jama wi'ay koto, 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 kono ɓe anndaa firol koto. Mawɓe firanno min ñannde go ɓe wi'i koto, ko too, ko toonin too, ɗum wi'aa koto. Haray ɓe yo anndu hannde kadi ko hinɗo baaben maɓɓe. Ay hino ɗo neene maɓɓe. Ko ɓe ɓeydi yurmondirgo woo no fanɗi. Ɓay Allah donngal ngal ronndu ma ngal yiɗuɗaa, añuɗaa a ronndoto ngal. Ko kanko tun ronnda e ma donngal ngal tawa a alaa feere maggal. Ko kanko kadi tun jattata donngal ngal jonna goɗɗo, ara a alaa feere maggal. On faami? Naam. Ɗo, e hino ɗo iila, yo ɓeydu wakkilaade. Fota, ko Allah defi mo donngal ngal. Wonaa onon, wonaa min. Ko Allah subhanahu wa ta'ala on pet ronndi mo ngal donngal. Haray donngal ngal ronndi ngal, tawi ko donngal ngal o townataa. Ko Allah ronndi mo ngal. O ronnataa mo kadi, o ronka mo jonno feere maggal. O jonnataa ma huunde, tawa o jonnaama feccere feere mayre. Haray hino mo ɗo, yo iila, yo ɓeydu wakkilaade fota. E hino ɗo miñiraa makko ɓe ko. Ɓannita miñiraa makko ɓe ko. O naɓa ɓe ka laawol Lislaam. Na o wi dew toon ta donngal makko ngal. Ma o wi aw gaynata. E hino ma ɗo iila. Naam. Haray donngal ngal ko Allah jonnu ma ngal. E hino ɗo imaamu. Menen ko men wona, menen woni ka adura ka quartier. Ɓe wi si iwi ka dawla, yaa ka sariya. Haray donngal ngal Allah ronndu ma ngal, ko yaa ɓeydu wakkilaade, muññoɗaa, gonɗinaa. Anndita, Allah jonnu ma ngal donngal ɗo. Ko ma wakkilanoɗaa no, wakkilanoɗaa miñiraaɓe ma ɓe. Nani? Haray min ko ɗum mi yewta ma. Wonaa on nanngo e fesugol fus. Ɗum ko fesoton ɗo, on gondi fus nafataa. Ko on toranooɓe ñannde fini weeto e jumaaje ɗen, so on heɓii feere, hay so ko 50 000, so naɓi ka jaami on jonni imaamu, imaamu, waɗanee men toraare Allah fii baaben amen. Yo Allah okku ɓe ɓuuɗu, okkora men marché. Kono o gonɗi innugo, nafataa. Haray ɗo ɗon gorgu maa ngu fuɗɗi. Ɗo, ittande men hannde. Si ko sentiro mo, ko seeɗa haɓɓayno mo, a hiɓɓoto, nanngaa mo, haɓɓaa mo haa ngaɗa ŋay. Anndaa hay ngorgu maa ngu fuɗɗike fof. Ɗo. Anndita hanki ko an tun anndunoo fii hoore ma. Anta hannde ɗo, ko an anndi fii ɓee ɗo, si ñaamay, nawnay, ɗumanto fof ɓee ɗo. Tato kadi ko an farli. Juɓɓe si jommbaama, alhamdulillahi, miñan maa ɗo farli. Hara ɗo e ɗum yewde? Wa. A nanii ɗum? Hara mi watti ɗum e sooke ma. Min ɗo miñiraaɓe ma ɗum. Haray onon kadi, ino koto mon non. On teddinay mo, teddinon fii makko, hollon mo. Faabe mo feƴƴini kanko mo wuuri selli. Nani? Mi watti ɗum e sooke mo. Imam, haray ɗum ko yewtere mon, haray ɓayɗen nganndi ɗen mari yewtere ka jaami'u, ndaaren feere no yaaren ton heña. Si yurmondiraali, haray nafa alaa. A faami? Mi yejjitike haa no rewi. Hannde wonaa ni, wonaa ala. Ko en sutondiri. Neene gooto yaka ko en sutondiri. Ɓay neene e baaba ko en sutondiri. Hannde hannde feƴƴe ko to feƴƴi an, ko an suti, an ngi tijja. Wayne a faamu ko tan tijja no wayno. Ko ɗum noon muññotoɗaa. Si ɗum wondi ma ɓe muññondiri. Si o muññaaki, a muññaaki, haray kenɗaa. Wayne moƴƴinaano ɗum. Ka, anndi kanko o metti o lanndi. Kanko o nangi mo wuuri annda. O nangi susta yam haalangol, parce que a fuɗɗoto haalangol ko ɗum bana ma. Tijja woni délinquant. Tijja woni bandit salte. Min naya o wujja ɗum bandit salte. Min ɗo mi sirta ka Tijja no. Min noon ko mi yoftana. Allah walli ko to mi yiɗi min fof min. Mo yiɗi mi yiɗi en fof min. Enen ko yurmuto hulirta ɗen mo. Min na faala hawɓe fii naane ko so jombe. So jombi jooni a heɓi ko danko en. So jombi aɗa heɓi ko wona neene gooto, baaba gooto. A faami? Faami so jombi jooni haɗa lanni. Misal ko jombi. So jombi jooni ɓuttina few. A nani? Ɗum wata kadi ko e jom. E yo. Ko sakki o, sakki mo. Hana few tarte jan fii haala ka haala de. Min, ani ɗan min mi susta mo yaanto. Accude min haala kam, min mi haalnay. A faami? Malgré que mo yawila no fof no mo yawila. Ko accidani makko min mi yewtayno. Minen waɗira noon de, ɓay ɗa anndi o hukkaneede. Si ko min e makko yewti, wata o siko. Ko an wonanga taw liɓora kagal de, wonaa min de. Min ko mi jaaja makko. Eɗo na anndi ɓollo. Malgré que o ɓuri lan juutugo kon, ko mi jaaja makko ɓuri. Accude min mi yewta hen. Anan mi yeeɗu. Ani de, ɗo ko wiɗa. Aw. Na, na. Hannde, hannde ka wonɗaa ɗo, na pay. Baaben faatike. A dañi no ɓe yahto. Ko banndiraaɓe maa ɓen ɗo. Jaaja ma en ñam. Min non jano on, mi woni responsable itti ñande baaba wi'ano inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An ko piiji ɗiɗi mari ko mi yewte. Hannde, hannde na a pay. Ɗa anndi ko faala. Woni mi faala ma yewtude. Ko ya immo daroɗaa, daditoɗaa fii o famille men. Enen nayo wonɓe ɗo ɓe. Min mi jomba, mi alaa ɓeyngu. Kono noon, miɗo mari famille ñaamayɓe, nawnayɓe, waaloto. Donc, mi faala ma wi'ude, ko ya annditu responsabilité no e hoore men en ɗiɗo enen worɓe ɓen, ɓay Allah ko ɗum waɗi. A faami? Anndi min ko mi faalaaɗo ko tun. Mi annda. Nani ko wiɗaa kon fof. A jaɓi? Allah waɗi ko an woni arano. Miɗa waawi ƴettude responsabilité ji maa ɗin. Min ko mi, ɗum ɗon miɗo jaɓi, ko mi yiɗi sa faami, a nani min ɓuri ko. Min naatugol am métier ma waɗa ɗum ɗo ma ɗum ɗo. Min ɗum ɗon fof. Min ko ɗum ɗon ko min wona wonɗon e waɗande. Voilà. Ɗum ɗon fof kuterteɗa. Kala ko annduɗo mbaaben men hino acci. Dankite ɗum haa moƴƴa. Min, si woni haa bimbi subaka juulaama, si woni weeti, si tawi a yaltay, Tijjaani ndaariɗa fembe no waawi ka hoore ɗa. A faami? Min ɗum nasi no continue. A faami? Innugol na naatu métier ma ɗuma, ɗum ɗon fof kutere. Enen, Tijjaani, min Tijjaani. Min na an ɓe jumnite ba, ɓe loowi hakkille ma, ka ɓe jumnite ɓe sorti hakkille ma. Min ɗo dara na so. Min ni jooni si weeti, jooni noon fen min, hannde kadi. Iwa, konto noon iwata. Ene, an ɗa sikkude ɗum suudu ɗo, ɓay dari ko ɗum woni lanni. Min si na ɗum ɓay compte baabe, compte bancaire baabe nga, na jogiti. Si na ɗum min jonna. E ko nan jentumi wowla de. Oh. Awa, on compte baabe ma mo wownoɗaa ɗo, ɗan ko jeɗo wonno to. Ɗan ko jeɗo wonno to. Wuyno ton ko. Ko 1 500 000. Ko mi tawi ko. Min da wallahi. A faami? Ɓay noon an, a wi'i hakkil kan si so min a ala. Min mi yewtiino ma, mi yewtike ma, mi inni ma Tijjaani. Portoɓe ɓe ɓaleɓe na gootum. Enen pullo wi'ɓe mo janngaani, hara janngaani ka makko. A janngaani, ɗum ɗo miɗen anndi ko fii. Ɗum no waali to. Na meetini, ɗum no waali to.